Gaño teftetake, giɗo no weltinne, yiɗɓe nana ndusa, mono kala heɓtinne, FT Family, ha yes ko laawol, duwaw o yettima, paɗen ko laawo, ko gonga tan ɓooyat. Adun ko sa dabbo e, yo Allah aynu rena, tacce en goɗo vongo. FT so welanima, aɗa yaafo, musique am dillinna kodda, weltini aafo, kuyriri fo potten dingiral, e ko yewi yewi fo belnen dingiral, sey, ah, iye, ah, iye, ah, iye. Ah, iye. Ah, ah, iye, ah, ah, iye, sey, ah, iye. Abda MC, and I'm out. Fandiaye, merci, ce fut un plaisir. Merci. Ɗum noon, banndiraaɓe, onon namdotonoo ɗum émission Miin e Mon, ko ɓooyata e so weli Joomiraaɗo ma, e chaîne mon Keso Pul, Pindi TV, émission Miin e Mon, Miin e Mon, Fandiaye e mon, so weli Joomiraaɗo. Avec mes artistes, mon njii ko heewi, ko ngannduɗaa ni on cikkaano ɗum. Ɗum noon, soko keptinaaɗo e rap Pulaar, Absen o wiyetee, ɗo e leydi Mauritanie. Absen, holko mbiɗa Pindi? Eyi, eyi, salamu aleykum. This one is Absen. So mi salmini mon, fulɓe fof. E abonné ɗe chaîne Pindi TV, e émission men Miin e Mon. So Allah jaɓi, Miin e Mon. On jaaraama. Tigi, bientôt émission Miin e Mon, ma wul, ma wel, ko njiɗɗon fof mon njii ɗum e Pindi TV, mon mbaɗ découvrir ko heewi surprise uji, plein de surprise. Ɗum noon, mbaɗe abonné, mbaɗon like, mbaɗon, ñoƴƴon cloche de notification. Ɗum noon, jooni jooni émission ngaji gulɗi so weli Joomiraaɗo avec Fandiaye. Merci. S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps. Amis chers téléspectateurs de la Pindi TV, on calminaama, on njuuraama, mbeltanaama no haanirta ni. Ko dañde tigi weltaare huccitde e mon e nder émission men Miin e Mon, mi arti. Émission des stars, comme no ngoomi wiide ni, mi wi mon retour am weeɓata hay sahaa gooto. Ɗum noon, machallah, hannde kadi mi waɗi invité, suko keptinaaɗo, machallah, mo ngannduɗaa, comme no mbimi, ngoomi wiide ni tan. Émission o ko émission mo ngannduɗaa ma yaa e dimension ɗi ngannduɗaa on cikkaani ɗum ni. Ɗum noon ko neɗɗo mo ngannduɗaa on keewaani yiide mo e écran ji, kono avec émission Miin e Mon, tout est possible. Jeune, mi salminiima. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, Fandiaye, a salminaama. J'espère que tout va bien. Alhamdulillah, Allah yettaama. A ƴeewata caméra o? Ah, peut-être que comme no ngoomi wiide ni tan. Émission o hay so tawi wona première, kono ene jeeya e première apparition ma e chaîne uji ɓurɗi mawnude leydi Sénégal, chaîne sénégalaise. Ouais. Ouais, c'est vrai, hein, c'est vrai. Mi ɓooyi proposé de, déjà avant tout, mbeɗa yaafno, mbeɗa salmina, tu vois, tout le monde, tu vois. Kanko ɗum nani kam. Mo waaxu quoi. Donc, a waaxu. Donc, mbeɗa salmina yeeɓooɓe men ɓe fof. This one is Absen, comme no nganndirɗon ni. Ko weltaare mawnde e wondude e Pindi TV, hannde chez nous, vraiment, min mbeltiima, min calmini aduna o fof. E bon, ko mbiɗa ko, ko goonga, parce que mi yawani, o won première chaîne sénégalaise mo njaltumi. Mi propose noon depuis très longtemps yaltude, mais j'étais pas prêt, quoi. Mi parano waɗde émission ji. E la jooni parmi, mi dagi puɗɗiɗi hannde Pindi TV ƴettima en exclusivité, quoi. Tigi, non, wona ɗum ko émission o. Émission o wayi noon. C'est émission, c'est le meilleur, c'est ça. Avec présentatrice mo njiɗɗon no feewi. Ɗum noon, Obomar to caméraman, to caméra ɗo. Merci beaucoup, Obomar. Mon frère, mon ami, jiɗɗo ko watta ko no feewi. Mi salmini denndaangal caméraman Pindi TV naaɓe kala e kuuɓal. Hannde so tawi mala waɗanno décret mo mbaɗmi invité o, mon njiimo, ko suka togoso, machallah, baawɗo ko watta ko, mo mbaɗ ɗum découvrir ko ɓooyata ko, de son vrai nom, Abou Mangane. Mais ɓuri anndireede ko Absana. O mbaɗaɗo invité o yarata ko duuɓi 25, woni 25 ans, ko suka togoso, machallah. Machallah, keptinaaɗo kadi e leydi Mauritanie. Ko ngannduɗaa ko woni rap, eɗen mbaawi wiide ko machallah. Ene jeeya e ko ngannduɗaa ko woni titre aji son uji makko. Ko ngannduɗaa ko woni Mbeɗe Mi Ɗo, machallah, ɗon ko amour. Kadi sukaaɓe, machallah, kamɓe amour no tampini ɓe seeɗa. Ɗum noon, hay mawɓe no heen. So mbeɗe mi ɗo, so mbeɗe mi ɗo, so mbeɗe mi ɗo, so mbeɗe mi ɗo. Ay hunde makko ɗo ene mettuma, ay hunde makko ɗo ene musma. So I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love. Nan ɗon, ene jeeya ha joni e titiraji makko woni Kambat, hein? Kambat 1, waɗi seeɗa bruit, kono arti kadi ɓurɗo muuse woni Kambat 2, waɗi kadi bruit kadi muusɗo no feewi, My Family, kadi koye titiraji makko, Lova Lova. Nice face, wonderful, t'es magnifique, you my baby, you motivate. Titiraji makko, kono kadi ko ganduɗa ko woni Haayuɓe, Haayuɓe ne jeeya e son uji makko ɗi ganduɗa, machallah, mala waɗi ɗum adoré no feewi. Gila mbeɗa fandi min vision men e mawni. Gite nena majji jammi tan koko towi. Jinaɓam jiɗami rap cikkat ko noore, noore hewde ɓiɓɓe goto wonata hen piyoore. Ɗon heewi rappeur uji mais ala nafooɓe. Haɗi nden tan mi ruttude konngol e makko. Wiide mo pourquoi Absen mbiyeɗa ko Abou Mangane? Yeah, bon. Absen ko surnom. Adi fof. Abou ko indam gonga de gonga, tu vois. Donc, aɗa noon, no ngonirta rappeur ni, kono cukalel tan, sa yi wonde rappeur. Hen ƴetti indeji mumen, biyeteɗo Ablaye wima Laye, biyeteɗo Mohamed wima Mamzo, tu vois. E Absen ko Abou. Donc, hen mbiyatno ko Abzo. Donc, pour mi waɗa ɗum arti, genre, mi waɗa ɗum un peu artiste, quoi, tu vois. Mbiymi ɗum Absen e kañum guidinmi. Avant, ene mbeɗa waɗa ɗum inde rap. Déjà, kañum wonno e compte am Facebook. Déjà, yimɓe gandi ɗum no feewi. Gila ɓe gandi gonɗo Absen, avant no waɗa rap. Donc, no jaami ha mbeɗa waɗa rap, comme yimɓe ɓe ne ganduno gonɗo Absen. Mi yiɗano change ude, après mbattumi ɗum Absen. Donc, inde nde ko noon ardi quoi, noon yaari ha joni. Tigi. O mbaɗaɗo invité, Absen, comme no wiiri ni, o jeeya ko to Mbagne. Machallah, yeri maayo mo yarande bele bacca bala Mbagne, ngaari maayo taalo altaɓe, ko juurta kam. Mi juura après émission, momi juurmo. Tigi, ɗum noon, ko frère Advice, hein? Mala andi hewɓe gandano ɗum, hande mbaɗa ɗum découvrir. Pour haalande mon tan, min kaldo e mon, mi ɓooyi heɗade son uji makko, par ce que émission o min e mon, wona émission ngaji ko ni tan. Il faut min ƴeewa artiste o no feewi, mi ɓooyi heɗade son uji makko, mala waɗa capté e ses paroles, et je savais pas que ko frère Advice. Ko Boubsou, mon frère, mon ami, mon styliste et rappeur en même temps. Konko haalnimi ɗum kadi, mbaɗmi ɗum découvrir vraiment ko hunde kadi. Ɗum ɗo de holko wattama wonde frère Advice, ala rapa, omo rapa comme no mbiruɗa e son ma oɗon, aɓe mbima, mawne no yima, ala yima. Yeah, yeah, bon. Bon, ko addi ɗum fof, minen, comme no jogimi habitude wiide, minen, min mawni koye berceau hip hop Mauritanie, Medina Air, hono gandirɗa, ɗo ngal leegal mo jiiɗa, ko ɗo artiste uji mawɓe ɗo jalti, tu vois, producteur uji mawɓe e Mauritanie ko ɗo jalti, e beatmaker uji mawɓe e Mauritanie, c'est-à-dire ko ɗo Mauritanie musique o fof ko ɗo, tu vois. Haydara waɗɗano min, pour min njaha concert aji ene ɓaadi ko leeɗe ɗe, to min jalta ɗo, donc min jeeyno artiste uji mawɓe fof. Na min gonno sukaaɓe, donc, e là, minen un jour wonno ko rêve amen, wonno ko nandude maɓɓe. Min jiɗno nandude frère uji amen. Amin jiɗno heɓtinede, min jogo respect maɓɓe jogi o. Tu vois, depuis noon, amin mbadda hen seeɗa, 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 seeɗa. Donc, début, mi suusano wiide mes parents ko mbiɗa yiɗi waɗde musique, par ce que mbiyatno yam oppi ɗo, comme que mon frère Ousmane ne waɗano musique. Advice kadi ne waɗa, donc, minen kadi mbiɗa yiɗi musique. Mi arano suudu Advice, mbiɗa heɗo, o ridde mi télé, o yiɗa mi, tu vois, o yiɗa mi naati ɗum ɗo. Tigi. Mais à la fin, ala ko ɓe mbawi hen, puɗɗumi mawnude, puɗɗumi hen kadi instrument ji mbiɗa yima, e ha virus o ne naata, naata, ha hande min gonti rappeur uji quoi. Ouais. Bon, ko Ousmane waɗi ma inspiré, walla ko Advice waɗi ma inspiré, walla ko, comme no mbirɗa ni, ko environnement o tahi mbaɗɗa destiné wiide aɗa yima? Yeah, bon, aɓe Ousmane ne jeeya hen, comme que Advice ne jeeya hen. C'est normal, tu vois. Hono ngoni ɗum, naɓe mbirata cukalel mawɗo yo kala kala waɗa, waɗa ko moƴƴi. Min no gonnomi cukalel, je voulais tellement ressembler à mes frères parce qu'ils étaient aimés, aɓe jiiɗano, aɓe respecté no. Donc minen kadi un jour mbiɗa yinno rêve am wonno ko so Ousmane arino, mbiɗa yiyatno e makko yimɓe fof ne ɗum nina. So Advice arino kadi je voyais pareil. Du coup, minen kadi mbimi un jour mbiɗa yinno ɗum ninde ɓe kamɓe fof, tu vois. Donc kamɓe ɗiɗo fof jeeya influence ɓe kam o waɗde musique hannde. Ok. Hol animo ɓurɗa waɗde sentir à la min Abou mi fuɗɗima wonde e affaire o? Ba, 2015. 2015 puɗɗimi waɗde première son am. Hay ɗum ko Ousmane enregistré kam. Nder suudu amen wonno, min jogino matériel studio, min jogino fof. O wi kam, njaami hedde Garnet Beat, mbiɗa salmina mo no feewi, Garnet. Kanko mi yetti, mbimomi. Bon, comme que mbiɗa heɗonno américain no feewi, ngarmi hedde mo, mbimomi Garnet, mbiɗa yiɗi son goto, Beyoncé, son goto gandanɗa, wona, taw ko son gandanɗa, so mi kalto mi duƴƴumi ɗum, aduna fof dillat. D'accord, o wi o waɗani kam son o, ngarmi hedde Ousmane, jimmi Ousmane wi kam, "Ah, ouais, a waɗi son." Mbi Ousmane, mi waɗi son. Ousmane woni Arvez. Yeah, Ousmane. Ousmane woni Digiri o. Oui, c'est vrai. Ousmane woni Digiri o. Jettimi e Digiri o, mbimomi, o naati nder suudu, min naati nder suudu, tan o enregistré, o wi kam, "Ar mi nanan ma." Min enregistré. Après o, genre, o welti hen, o kiifi ɗum. O wi kam, "Joni mami wadduma e Sidi Kane." Kanko woni, yomi jeeya e meilleur ingénieur de son. O waɗi kam e on son. Min jeehi studio, amin jino kadi banggue goɗɗo kadi galle Garnet. Amin mbawi enregistré toon. Par ce que min jino min mbawi enregistré heewi. Jaami enregistré toon, son o kiifi, e son weli, yimɓe fof kiifi on instant. Yimɓe fof partage ɗum e Facebook. Tu vois, après, guila nden hankadi mbimi, bon, mi lancima hankadi, tu vois. Guila nden 2015 puɗɗimi lancade. Ouais. Tigi, actuellement, ko rap tan mbatta walla aɗa jannga walla ko mbaddata hen? Bon, mbeɗe jannga. Mbeɗe waɗa rap kadi, tu vois. Mbeɗe jannga. Bon, mi heɓi licence am déjà. Mais mbeɗen ƴeewa waɗde master kadi. Mbeɗen ƴeewa waɗde master kadi. Et donc, mbeɗe jannga, mbeɗe waɗa musique. Holko mbatta suivre? Logistique transport. Comme logisticien. Logistique, transport et musique, Moussa ni. Bah, ça va, mi essaie waddude hen tan. Ko question parce que haydara weeɓani. Sa wi, so mi wi Moussa ni tan, c'est parce que j'ai pas compris. Donc haydara weeɓani. So muusi tan a dogi a tawtortaake so weli quoi. Ah, c'est ça. Tigi, holno wano début avec les parents? Parce que hannde, comme no mbirɗa ni, won e musique aji ma min garte parole uji ɗi. Famille o hannde yiide, machallah, famille o hannde so wiyama hannde artiste ene jeeya e ɓurɓe heptinede e nder leydi Mauritanie, rappeur aji ɗi woni Advice. Hannde frère mum kadi wona e oɗo lancé, e parents ji est ce que waɗino facile e accude mo jima? Yeah, comme hono no fuɗɗore fof weeɓani. Hono fuɗɗore weeɓano, ɓe jaɓani parce que ɓe jiiɗa hono. Ɓe jiiɗa hono, ɓe jiɗno comme waɗa musique, min e won domaine, ɓe jiɗno ko wona cadre goɗɗo, ministre walla truc, tu vois. Ɗon mbinɗa e keɓa diplôme aji ma, jaña kalis. Donc ɗum ɓe jiiɗi, ha, ɓe jiiɗi ko yo won banggue goɗɗo quoi. Mais aɓe gandi mboɗo yiiɗi. Mi suuɗo, mi invité télé, radio, nenam yahat jeere. Ɓe mbiyamo, o woni yummun absent, walla yummun kaari, a faami. Non, non, no watti nande début, hol garno ɗo, sukaaɓe rewɓe ngari ɗo galle mbi, "Salamu aleykum, min ƴeewata ko absent." Neno anda gonɗo absent. Neno mbi, o wi absent, o wi jetta sen ala ɗo e galle. Tu vois? O andano, tu vois, o andano. Non, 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 hankadi o watti nande, o watti ɗum ninde, mbeɗa watti yaade radio ji, mboɗo suuɗo. Allah waɗi mi puɗɗi mi rap, yimɓe fof jiiɗimi, tu vois, jiiɗimi, machallah, law. Mbatti invité kam radio, ne invité mi concert aji. Après, hankadi ɓe gandi ko o, min mbawa hankadi dartindemo. Mais pour mi wasa découragé daɓe, après, concentré mi e jangde nde kadi, tu vois, mi radde de bons résultats. Eyyi, ɗum noon tigi, en calmini kadi frère o woni Advice. Advice, émission min e mon no sohluma, sa artoyi a jeune, inchallah. Ɗum noon, machallah, en paami hol gonɗo absent, machallah, gila ɗo fuɗɗori ha hande ɗo yarte ɗo. Joni kam cikkumi, parents ji mbaɗi validé. Ba, presque, hein. Oui, presque, ba, ɓe ɓurno yiide kam heɓa licence o et tout. Joni mi licence o ari, e cikku ɓe mbaɗi validé, hein. Cikku joni hankadi ɓe gandi quoi, ɓe jaɓi. Tu vois, ɓe jaɓi. Je peux dire ça. Tigi, ɗum noon, on paami tigi, on gandi hol gonɗo absent ɗo fuɗɗori ha joni. Ɗum noon jehen kadi e ko ganduɗa ko woni son uji makko, nde tawno émission on min e mon toujours koye innovation tigi jahata. Keɗɗen goto e son uji makko, arana men hen, o yimana men seeɗa, garten kadi mbawen wadde décortiquer son o. All I know, I know, all I know, I know that I know nothing. No, I know nothing. Mi nani fo, ɓe kali fo, but we don't care about the thing, yeah, yeah. All about the thing, yeah, yeah. Yeah. Ko fadi min yeeso ɓuri hewde. Kunuɗe kewɗe ponni deƴƴinde. Ko min jogui ko hande ɓuri hewde. Yeɗe ko hande ɓuri moƴƴude. All I know, I know that I don't know nothing. Machallah. No feewi, siko ari ko wadde boom e dow mawɓe, machallah. O woni kam. O woni Come Back Two. Two. Yeah. A waɗino pause, moment goto, hay goto yiyanima, gartuɗa, mbaɗɗa Yeah, mbaɗmi comeback uji, one et two. Yeah. C'est vrai. Bon, mbaɗmi pause ko 2017. 2017 mbaɗmi pause. Parce que 2017, Sénégal, on jannganno, donc mi wawano arde tan mbeɗa, mi wawano wonde productif, tu vois. So mi lanci no hannde clip, mi jooɗo hitande mi lancani. Hay fans uji, mi wayri yimde concert, mi jooɗo 2, 3 ans, mi yimani concert. Famille, day ko mbeɗa jannganno, j'étais plus concentré e jangdam. Du coup, no gartumi ɗe nak, de kemmi licence gartumi, mbimi, bon, Avant mboɗo lance projet et tout, faut mi ɗo gonnomi, a yiyani déjà, mbeɗa yafno, déjà so mbeɗa yima son uji ti sànq, mi jagga, mi windat tan, mi nana. Ko a woni nder studio ma, ko ɗum woni avantage. Mi wonat galle, min mbinda tan, min nana, min mbinda tan, min nana. Ɗum tagi wattara, j'ai tellement écrit de chansons. Mi windi son uji ha keewi, ɗum tagi son uji moy lool. E ɗum tagi ene garmini e mbaɗmi comeback one. Ay ɗum ko ɗe phase B. Min noddat les gars réalisateur, Moussa et Thomas Charao, taw mon frère la MD no wonno Dubaï. Min gayna min mbaɗa, min mbiya ɓe, bon, il faut mbaɗen enregistré en, mi nodda Bassine. Je lui remercie de passage, Bassine Beat. Kanko noddu mom, ɓe o ari o waɗan kam comeback uji. Enregistré mi comeback one. Les gars, min mbaɗi ɗum vidéo, comeback two, min mbaɗi ɗum vidéo. Min jinno waɗde comeback three, mais taw min. Non, boy, fat seeɗa tan anndi. Non, boy, mi jaɓata ɗa waɗɗo comeback three, parce que an déjà comeback two o, e wanno fof waɗi ɗo problème. Yeah. Oui, parce que c'est des comptes ɓe ponnoɗa waɗde réglé avec les autres rappeurs, Non, même pas. C'est pas des comptes. Non, c'est pas des comptes à régler. Bien sûr, parce que hannde, mi nani, Absen. Waji ɓe fof mbatta classe hay goto accani. Non, mais Non, il faut mi naata e paroles uji son uji ma. Parce que hannde sen ƴeewi, e comeback wanno won ko kalɗa hen mbiya, rap rim ko minen. Yeah. Heddiɓe fof ko duusoɓe. Yeah. Ko an e hol on? Like, genre, like, rap rim ko minen. Aɗa andi, bon, musique ko ego trip. Mon wiɓe ka wiɗo, rap rim ko an e Advice. Heddiɓe fof ko rap rim ko minen, c'est-à-dire ko HMR. C'est nous, HMR, tu vois. Rap rim ko minen. Musique waɗi ko ego trip, punchline, tu vois. Donc, artiste, sa tawi a wawa défense uji ma, aɗa huula ƴettude défense. Sa huuli wiide an ko Pindi TV gonduɗa, a wondani heddiɓe, c'est parce que a hoolaki hoore ma. Du coup, min ƴettumi ko côté am, j'ai le droit de wiide rap rim ko minen tan, heddiɓe fof ko c'est des accompagnants walla duusoɓe. Te aɗa dari hen ha joni. Te ha joni, ha janggo ko mi dartoɗen, ko minen tan. Tigi. Mais ko mbimami ko, ko noon tan, parce que sa wi rap rim ko minen, heddiɓe ko duusoɓe. Yeah. Ɗon yimɓe fof kaali. Mais wonko waɗa souligné, hollitama wonde, bon, kala ɓiɗɗo no ɓallo le frère woni Advice, piya ɗum ha muusa avec. Parce que tawi a waɗi comeback premier, a watti comeback two, ko pour wadde ko ganduɗa ko woni, ko mbiɗa ala waɗa ko, a holli tan ko onon ngoni ɗo. Yeah. Kono en jii kadi e Hawiɓe. Hawiɓe a wi, nooro e hewɓe ɓiɓɓe, ko goto woni hen piyoore. Arta ɗon seeɗa. Yeah, bon. Ko mbiɗa joni ko mbiɗon e ɓallo Advice walla mbiɗon, wona question de ɗum ɗon. Min komi logique rap aussi, mi, tu vois. Logique rap. Te min bindiranmi son. Min bindiranmi son ko e envie jam. Mbaɗa wawi jooɗade ɗo joni, mi jogo envie winde son amour, mi winda ɗum. Min son wona yam problème. Ɗum tagi ko jeyta son uji saaha mi captata mo. Mi windat tan, mbiɗa wawi windude mi fo walla mi nana, mi enregistre, min capte son, tu vois. Ko noon yaari. Et à propos de Hawiɓe, ko ego, ko punchline, nooro hewde ɓiɓɓe goto wona hen piyoore. C'est-à-dire que aɗa wiide nooro hewde ɓiɓɓe, c'est-à-dire Mauritanie hewde rap walla rap hewde aduna o, goto wonata hen piyoore, c'est-à-dire goto wawi wonde roi dow. Ɗum ko Ko lan gandi nooro kam, ko frère o woni nooro. Nooro, minen fof ko min nooti. Minen fof ko min nooti. Ɗon ene siftanimi omo wiya hoto yimɓe jawdir nooro e ɗum ɗo ligi. Wona? Yeah. Ewa, joni noon sa wi nooro e hewde ɓiɓɓe ko goto woni hen piyoore, ko an woni piyowo? Yeah, non, non, c'est-à-dire que min on instant no enregistré mi on son. Hawiɓe koye, je sais pas, like ma génération. Tu vois, mbaɗa wi génération fof ko ɓiɓɓe kam fof ko ɓe nooti. On sa classe maɓɓe kam fof ko ɗum ɗo nooti, mais goto tan piyoore. Ka woni piyowo? Eyyi, piyoori, piyoori. Piyoori, oui, je comprends. Wona piyoori, piyoori. Yeah. Bon, machallah, mala waɗi estimé kono no feewi, rap mo ko nde tawno, bon, ses paroles, mbiyanmi ko suka, kono omo yaltina, omo dégage ko ngannduɗaa. Ɗo e yeeso, inchallah, nganndanton mo. Ɗum noon, ngaccee mo ko haqqille no feewi. Abou Mangane dit Absen, ko min Fa Ndiaye wi mon e nder émission men Min e Mon. O woni première émission makko e télé Sénégal. Eji vraiment, so tawi o hokki amen o exclusivité ko weltaare tigi wonanta men. Kono noon so tawi o yimi kadi na haani. Sabu tawde, frère uji ma ne njimi, jibinɗa e galle mo ngannduɗaa, machallah, vous avez des talents, ɓe ngannduɗaa mbaɗi représenté rap partout. Ɗum noon hannde, so tawi, e nder galle o tawama ɗo studio bar ni, machallah, ko weltaare tigi wonanta mal anndi ma Caméraman amen ƴettan men ko ngannduɗaa ko woni image uji ɗi. Kono en mbaɗaani mo invité tan parce que mo woni frère Advice. Kono min mbaɗi mo invité parce que mo jogii talent. Won ko woni makko ko ɗo e yeeso ngannduɗon ɗum, inchallah, so weli Joomiraaɗo. Ɗum noon, so mi namndiima hol gonɗo Kapi, holko mbiyata mi? Mi anndaa. Ko tawi a anndaa Kapi? Non, mi anndaa. Mi anndaa, tu vois. Ouais, on a question de ko tagi a anndaa, parce que hay dara, hay rien ne prouve ko mbeɗa anndi quoi. Rien ne prouve. Mais Kapi, eɗen nganndi mo ko rappeur e nder leydi Mauritanie, baɗɗo golle payɗuɗe, machallah, boy. Non, onon, oɗon nganndi rappeur uji fof, mais min wonaa rappeur uji fof nganndumi. Onon, vous avez le droit, onon nganndi, onon mbaɗɗon feere haa njiiɗon, nganndon Absen, c'est normal, onon mbaawi anndirde noon rappeur goɗɗo. A anndaa Kapi? Mi anndaa. Hotta mi addan ma son uji makko de. Ah, du, mi heɗoto comme tous les rappeurs. Je vais apprécier. So ene weli. Tigi. Ouais. Comme dal anndaama, anndaama tan. Non. Ko ɗon tan dariɗa. Ɗon tan. Ɗum noon, machallah, hannde so mboɗo wiyat ma son uji ɗi puɗɗa waɗde ɗi, hol ɓurɗo ma heen welde, holko mbiyata mi? Ba, son uji am mo njaltaani. Ɗin ɓuri welde. Min son, so mi yehi haa mi winndi tan, hankadi min je passe à autre chose quoi. Faami? Min, esprit de dépassement am ne yaawi. So mi waɗi huunde tan, vraiment, mbiyam, j'ai envie de faire plus quoi. Kala ko mbaɗmi, njiɗammi ko ɓeydude. Ko noon quoi, son uji am mo njaltaani, mon cuwa heɗaade, ko ɗin woni son uji am ɓuri welde. Ɗon ɓuri welde ma? Ah, kono ko arta ko ɓuri welde so weli Joomiraaɗo. Inchallah. Là, je parle avec lui, je sens que mala wonde omo ngannduɗaa woni Ziza, Young Buzz, mon frère, mi salminiima. Mi salmini El Prési, c'est des jeunes ɗi ngannduɗaa, machallah, ɓe jogii talent no feewi. Gemzer, mi salminiima no feewi. Toti, mes frères là, machallah. Ɓen fof ko classe uji makko, ko ɓe ngannduɗaa, machallah, no mbaɗi prouvé no feewi e rap. Ɗum noon, so tawi haa jooni e question ngaji men, enen jokka haa jooni, en paraani taw. Hannde holko woni projet ji ma, vu que a waɗino concentré e jaŋde nde haa oɗo instant, a arti e comeback, comeback uji, yeah. Tour o waɗi ko waɗi ko, holko woni projet ji ma, holko jiɗɗo, holko min mbaawi fadde? Ba, déjà, eɗen ngoni e projet men gidiiɗo o, biyeteeɗo Motivation. Déjà mi affiche o, on njiino ɗeɗo balɗe ene yaltina. Poɗɗo yaltude le 18 juin. Le 18 juin, inchallah, o foti yaltude. Donc, woni premier projet. Premier projet am gila e puɗɗiimi waɗde rap. Nden mi dañaano waɗde, mbeɗa liggonno. Ɗi taw fof ko kanko ngonnoomi liggaade. Jooni o wayno o paari, alhamdulillah. Omo foti yaltude le 18 juin. Donc, fans uji fof pare. Projet men biyeteeɗo Motivation yaltata ko le 18. So Allah jaɓi, mon njii ɗum e toutes les plateformes, inchallah, so Allah jaɓi. Tigi. Ene wayno ɓe mbi ko ɓurɗa yiɗde waɗde concentré o musique ma ko niveau international. Ouais. Ɗum tahi Allah waɗiri musique aji gulɗi. Yeah, ko noon. Yeah, ko noon, ko noon, c'est vrai, hein. Bon, min, min mbaɗiraano musique juste pour waɗde ɗum limite, quoi, pour genre, waɗande tan rap, mbaɗa pulaar tan daroɗa ɗon, quoi, tu vois. Min njiɗi un jour représenter. Destiné à la consommation locale. Eyyi, non, wonaa local tan. Min njiɗi hannde so min Sénégal, kala baawɗo heɗaade men, américain so keɗiima ɗum tagi min njimat pulaar. Hannde kala to min njehi, min parnoto ko min haalpulaar, tu vois. Min mbaawi waɗde fof, so min njontaama walla min mbaawi ko, so a wi kam, kam hollu mbiyam ma, min ko mi haalpulaar, tu vois. Donc min njimat e pulaar, min essaye waɗde heen ɗemɗe goɗɗe, tu vois, essaye influence ɓe, kamɓe kadi ɓe ngara ɓe keɗo. Ɓe njaha ɓe, déjà hay sinno ko deux walla trois mots, walla phrase ɓe nanata e son ma, ene puusa ɓe njaha ɓe keɗoyo, quoi. Tigi. Ouais. O, so min ngarti e Motivation o, ko, bon, projet o, no min mbaawi ɗum waɗde définir? Yeah, projet o, oɗon mbaawi fadde heen musique, oɗon mbaawi wiide ɗum musique, parce que min mbaɗi heen façon musique mo miijiɗaa fof. Min mbiiji waɗde mo e projet Motivation. Son garo fof nandata e goɗɗo. Noon min mbaɗi. Wona album? Bon, wona album, ko mixtape. Mixtape. Ouais. Ok. Ɗum ɗoon, so mi ñamdiima hannde Absen, holko woni relation ma e won heen artiste ɓe wonɓe ɗo e nder leydi Mauritanie? Ba, relation, min njogdi relation moƴƴo. Bon, ko musique way noon. Musique kadi, musique so mbiimaama, rappeur so mbiimaama min njogii relation moƴƴo tan, ko ça va quoi. Waaw. Mais min fréquentondirta no feewi. Faami? Yeah. Mais kam, gooto fof yiɗan goɗɗo jam, gooto fof yiɗi goɗɗo perce. Tigi. C'est bien. Ɗon tigi calmintumi Mister Gadio, mon frère, mi salminiima no feewi. Wonde Abdoul, le grand manager, on woni monsieur Sall, mi salminiima no feewi. Mais pourquoi en njiyataama ko ɓuri heewde e concert ji Advice, pourquoi? Walla grand o wi ko yo suuɗe haa ɓooya seeɗa? Non, non, ko min woni mo alano temps, mo alano temps rek. Ko min woni mo alano temps. Mboɗo wano yaade concert aji fof, comme émission oji aɗa mbawno wiide kam. Ko min tan woni mo suɓanooka yaade concert aji tout. Mais mon mbattu wiide kam e concert aji, inchallah, mawɗi fof. So Allah jaɓi. Bon, oɗon mbaawi fadde mi ɗo partout. Déjà, hannde mbeɗa foti jouer concert Sidiki Diabaté o hannde. So mi gayne ma ɗo jooni, inchallah, mi ko kañum mi poti préparé de waɗde et tout. Après ça, min jogii des concerts. Et inchallah, amin njiɗi Fuutankooɓe ɓooyi namdaade min. Anneeji ɗi fof aɓe namdo min Absen mane, mane ngarta Fuuta, machallah, ɓe mbinda kam Fuuta Mauritanie, Fuuta Sénégal. Donc, amin njiɗi wiide ɓe après Taske oɗo, inchallah, amin poti waɗde tournée gooto mawɗo. Vacances o fof ko fansuuji nokkumi quoi. Kala to Fuutankooɓe mbaawi wonde, ene mbaawi, inchallah, ɗum nin damen. Et pour Dakar, paɗe ma Fandé addoymo toon, inchallah. Yeah, bien sûr, bien sûr. Dakar, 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 so Allah jaɓi, après projet o, inchallah, min kaalen. Tigi. Inchallah, ɗum noon, machallah, mon caméraman, on woni Obomar, machallah. Ɗum noon, ene wayno temps o noon dow ko dartaaki, ko keddoɗen ko heewaani. Absa, hannde so min mbiyat ma, so tawi won ko min namdaaki on, ko njiɗnoɗaa min namdo ma, holko ɓeydata heen? Ba, so on namdaaki mi, presque on namdiima kam fof o. On namdiima kam ko ɓurno wonde essentiel. Ko heddi ko on mbaawa haaldude fof. Tigi. Tu vois? Donc, temps on peut-être ne nous permet pas et tout. Et juste pour wiide mon, mi weltiima. Et merci pour l'invitation. E ko ɓeydaare men enen fof. Tigi. E weltaare mon ka. Comment vous avez vu l'émission? Yeah, ko émission, machallah, ene foti vraiment waɗeede soutenir, tu vois. Ko ni, oɗon njiɗi musique, oɗon njiɗi, mbeɗa anndi ko amour tan nanngu mon heen, tu vois. Tigi. Oɗon njiɗi ɗum, oɗon mbadda heen, e minen kadi woni derrière vous. Oɗon mbaɗa amen soutien, oɗon njiiloyo min, tu vois, ɗum vraiment min xeebaani ɗum. Et on vous remercie, e weltaare mawnde, tu vois. Tigi, mba boy ɗi tampinaani ma? Boy holɓe heen? Sukaaɓe. Worɓe walla? Rewɓe. Forcément, mais on gère. Forcément, mais on gère, nice. Comme no ɓe tampiniri grand o ni, ɓe tampiniraani noon? Non, forcément. A yontaama tan, a yimɓe ndewata ma, kono ko alhamdulillah, yettere Allah. Mba ara garawo tan, maire o wi, "E, njalte o, Absa ara ɗo." Non, min nenam hirata quoi. Omo anndi jibin ko yontaaɓe. Ɗum tagi omo, ça va quoi. Tigi, gacce mo noon waɗa carrière mum, enen nganndi rewɓe kam nan ɗo toon on pawa, machallah. Kono noon, ko noon tan, moƴƴo fof yiɗe, ɗum noon ko milieu o wayi noonu. Hannde so tawi mal namdoto ma dernier moment, holko wonata e émission men o? Ba, juste pour wiide mon que Absen nana ara. E jooni mbeɗa waawi wiide carrière o ko jooni fuɗɗoto. Mi annda ka jiyowo, mi annda yiyata. Ko mbiɗami ko yoɓe padam. Yoɓe padam. Yoɓe pad. E amin liggo, amin jiɗi musique, amin liggono ɗum, on est prêt à tout faire. Kala ko musique o namdi, inchallah. Kala ko ɗemngal men Pulaar, inchallah. Amin ɗamini, mamin naw ɗum to woɗɗi, to woɗɗi, to woɗɗi, haa tan meeɗa yiide. Tan meeɗa sikkude mamin jettin ɗum. Inchallah, amin gami mamin jettin ɗum. So Allah jaɓi, e pour wiide mon, abonné ɗe page uji Absen, e meɗen partout, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. E restez connecté, mbeɗa jogii extrait clip am jalto jooni jooni. Inchallah. E ɗe jour uji garoɗi, projet o paɗan ɗum le 18 juin. E plateforme uji YouTube et tout. So Allah jaɓi, min ngara, keɗoɗon kon ko welata mon, so Allah jaɓi. Tigi, merci beaucoup, mon frère Abou Mangane, dit Absen, machallah, mi weltima no feewi. E bismaade mi ɗo e nder studio mon, ɗo e nder galle mon, vraiment, mi weltima no feewi. Wiide banndiraaɓe to mbiyata e abonné ɗo ɗon, tigi mbaɗa mi mbiyanmi waɗ abonné e Pindi TV, chaîne mo ngannduɗaa ko onon njiɗi ɗum, onon sembini ɗum no feewi. E nder émission men, miin e mon, ko ni tan min mbatta e kala e sahaa. Yidde mon woni yidde men, ko njetton ko, ko ɗum tigi woni kamin njahata. Subaka, kikiiɗe, jamma e ñalawma, Fandiaye, émission miin e mon, Absen wonno invité men, invité goɗɗo so weeli Joomiraaɗo ɗo e Pin TV. Ɗum noon, merci beaucoup, on jaaraama.